الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله القائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين ينفقون في السراء والضراء والكاذبين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم عباد الله اتقوا الله تعالى وامتثلوا أوامره واعلموا أن نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم جعل الدين كله محصورا في سيء يراه في الإسلام دعامة من دعائم من دعوته وركنا عظيما من اركان رسالته في حسن المعامله في عده اقواله صلى الله عليه وسلم مثل الدين النسيح وكقوله صلى الله عليه وسلم رحم الله رجلا سمها اذا باع واذا اشترى واذا اقضى واذا اقتضى فكانه يقول لا دين لمن ساءت معاملته وهو كذلك فليس الدين إلا حسن المعاملة مع الله والناس وحيث تسوء هذه المعاملة فلا دين وقد رسم رسول الله صلى الله عليه وسلم سورة واضحة جميلة للمعاملة الحسنة بقوله وعمله فمعظم أقواله دعوة إلى هذه الخلق الجامع كقوله صلى الله عليه وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده فالمسلم يحفظ لسانه عن فحص القول ويحسن الخلق امتثالا بقول النبي صلى الله عليه وسلم ان أسقل ما ودئ في ميزان المؤمن يوم القيامه خلق حسن وان الله يدخل الفاحشة البذيء يأتي الله سبحانه وتعالى yetti allah on daaluɗo ka deftere makko teddunde ɓen ɓe anduɗa mino sakko saga cattele ɓilla e lorra ñabbuuli ɓen ɓe anduɗa hino moɗa tikkere ɓeno yaafo yimɓe ɓen ga e lorraji e bonoji ko uttorta e ɓen hewta e makko allah deyi mo yiiɗi moƴƴinoɓe ɓen eɗen seydi lala reweteɗo ko hina allah kanko tun walaka fidiɗo eɗen seydi wonde o ko hojo meɗen muhamadi sallllahu aleyhi wa sallam ko jiyaɗo makko nulaɗo makko y a allah ɓeydi ro mede makko kanko e ɓey goure makko e wondi makko hisnamo hisnude kono e jeyaɓe allah duumale e kulol allah subahanahu wa taala joguitoɗe yamiraɗi makko ɗin annde wonde annabi jooni sallllahu aleyhi wa sallam ɓe waɗi diina kam fo ko sura ɗum e ley hunde nde ɓe tini kander l'islam honɗum noddugol maɓɓe noddau ndu anduɗa ko ɗum woni ko ɓe daari e muɗum tugalal jeyangal e tugale noddadu maɓɓe ndun rukkunu mawɗo jeyaɗo e rukkunuji nelal maɓɓe ngal ɗum ko hon ɗum ko moƴƴugol huwodiral ko ɓuuri ɗuɗude e makuji maɓɓe koɓe maaki wona hon ɗum ɓe maaki diina kan ko laaɓat reydu neɗɗo julɗo ko yowoni laaɓaɗo reydu o laaɓanano reedu hombo allah subhanahu wa taala taguɗo mo humpiti fi makko oon fo nder makko e kene makko koo miiji eko wi e ko waɗi e hakkude yimɓe ma e hakkude jama on allah koyo laaɓanmo o laaɓana nelaɗo makko on o laaɓana ardiɓe ɓen o laaɓana jama on fo diina kan neɗɗo ko woni laaɓaɗo reedu wono noon kadi kaɓe maki kamɓe nelaɗo sallllahu aleyhi wa sallam ɓe maaki yo yu allah yurme on neɗɗo newiiɗo si tawi himo yeeyude newiiɗo sihimo sodude neewiiɗo si tawi himo yoɓude ne neewiiɗo si tawi himo ƴantude kadi nyamande ko o nyawla dun ɗo fo kanko ko hoore neware o naɓitata golle makko ɗen ko wano non kadi wayti ko sallallahu alaihi wasallam maaki wonde wuren ko ala dina endel gal golal hu wondiral gal anduda ko hu wondiral bongal hu wondiral bongangal no wasi gal don jiya ka edina ko bana non kadi waydi ko be maaki dina ala e gal hu wondiral anduda ko hu bongal dina kan honto woni kaka hu wondiral modjal hu wondiral modjal gal hakkunde neddo hombo hakune neɖi on ɛ alatagu ɗum on e hakune neɖi on ɛ himɛ be fɔ ɗulɗi ɗulda boni moɗi kanko ka wo etu njikku mako go ko njikku moɗu ko moɗu yagol woni njikku mako go kala mo o hauru ndiri o hollai mo njikku mako moɗu ko wa na nan kadi neɖi si o boni njikku ha esi o hauri o hauri o hollai mo njikku mako go yala o ko njikku oje moɗi. ko wondiren e allah ko wondi ren kadi e tagore e allah nden ɗum wona saabu yaa fede meɗen wona saabu teddigol golleji men moƴƴi o wi ko wana noon kadi gollal bonggal koye nganndu ngal ɗong ngal ala ko wiyete kon ngal ji yaka e dina saabu ko wni nela ɗon sallllahu aleyhi wa sallam ɓe waɗi manam mbaadi jalbudi ɓangu ndi labandi fi huwodiral moƴƴal ko konnguɗi neɗɗo on e k golleji makko ko wiyata e ko waɗata yo taw ɗum ɗo fof hara hino laaɓi ne laadi o salahaau sallam ɓe laatinoke ndin mbaadi ni ɓe mbaadidi ngal gollondiral moƴƴal ka konnguɗi e ka kuuɗe ɗum ɓe noddi ɗum e nodda ndu ɗuɗu ndu e konnguɗi maɓɓe lokku kaɓe noddi jama on e moƴƴugol jikku noddandu kadi moftundu kaɓe maki honɗum ɓe maki si anani julɗo ko ommo julɓe ɓen hiisi bone ko iwrata e junngo makko ma ko iwrata e ɗengal makko neɗɗon ko woni an telenma ma wonde bone hon iwrata e ma yara e julɗo musiɗɗo maɗa ko wirata e maɗa ko moƴƴuki e naforeji ko anduɗa allah wa taala hino moƴƴo e neɗɗo on waɗama an ɗum saabu fiiyo ɗum hewtutagore allah nden o wi julɗo on ko ren renowo ɗenngal makko ngal ga e konnguɗi pankareji konnguɗi bonɗi o wona moƴ moƴƴoto jikku hakkunde makko yimɓe ɓen ka nanugol jaɓa gollitira o ma ko nelaɗo on sallllahu aleyhi wa sallam nokkukam ɓe maaki wonde ko ɓuuri teddude kon ko waɗa ko teddinta mandake julɗo on ñande dargal ko moƴƴugol jikku kala mo yiɗa o moƴƴi jikku anndu heeɓi aala ko wnanamo saabo teddina mandake golleji makko moƴƴi ɗin fiiɗom wonan mo saabu naadede aljanna ɓe maaki wonde الله سبحانه وتعالى وإذا يديك ويديكم فانكر كن لي بني كنولي مو زري كنولي الله سبحانه وتعالى وينال ويدا ويدا جل وعلا عباد الله إن الحسد والبغضاء والقسوة والخس والفجور والسح والطمع والجسع وقطع الرحم صفات ذميمة يجب أن لا تكون في معاملة من يؤمن بالله ربا وبمحمد نبيا بل يجب أن لا يكون تعاملنا إنسانيا إسلاميا محضا فأن ستب وحب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا أنبئكم بأهل الجنة كل ضعيف متدعف لو أقسم على الله لأبره ألا أنبئكم بأهل النار kullu otullin jawazin mustakbir. kone masu bejulbe ko hobbitar duben an daidai ko kowe ta yi ganyana di konago Yorere o Jamfagol, Bonki, jamfagol bunki da yararraku wida goli yi mbaben Sifa, gole ɗan ɗunkosifa ji yadun isfajin injini sifaji jasuri jiifaj siifaji bonɗi ɗi anduɗa nelaɗo salla sallam no rentini julɓe ɓen e siforgol ɗi sifaaji ɗo no waɗɗi noon nde tawata ɗi jikkuji ɗo ɗiɗo wonataka huu wodiri hakkude julɓe ɓen on neɗɗo julɗo gomɗinɗo wonde ko allah subhanahu wa taala woni ko jeymo gomɗinɗo nelaɗo soallahlah ala h sallam ko nelaɗo makko oɗo ɗi golleji sifaji bonɗi ɗo ɗiɗo wonata ko huwondira makko baalwuren no waɗɗi nde tawata enen julɓe ɓen koye woni huwodire men ɗen foof ko tawata ko huwondire neɗɗankaaku hu wodire islamu yankojo hara ko ɗum ɗom tu wonata huwodire hakkudeji meɗen aan neɗɗanke on ko ya adu taw hay neɗɗankaaku ma gum taw no haɗuma ya bonoye yimɓe ɓen l' islamu on kadi no haɗuma ya bonoye yimɓe ɓen saabu hay neɗɗo mo anduɗa na o julɗo on si o daari neɗɗan kako makko ngun o taway ko moƴƴagol yimɓe ɓe woni ko moƴƴanimo bonagole yimɓe ɓen ɗum ɗo moƴƴanamo julɗo emo julɗa fo no andi ko booni ko hino booni eto ɗon woni moƴƴuɓe ka konnguɗi e ka kuuɗe hakkude meɗen ei allah hakkude meɗen tagore allah nden ko ɗum waɗi ne laa ɗon sallllahu alehi wa sallam wonde ñande goɓe makuno ko filli hadic en ko o saahabanuejo tedduno make teɗo harissata boon waha wonnilaɗo saaa sallam maki on accata mi yeeto on ko homɓe woni yimɓe aljanna ɓen ɓe maki kañumne laɗo saaa sallam kala lowɗo wawaɗo hayso o wondi o wondiri allah konko o wondi allah subahanahu wa taala waɗanaymo ɗum ɓe maki on accata mi yete on ko homɓe woni yimɓe yiite ɓen

الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، إن المسلم مطالب أن يحسن معاملته في كل شيء ومع أي ومع أي إنسان لأن احسان المعامله مع الاخرين سبب لدخول الجنه فعن ابي مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هو رجل ممن كان قبلكم فلم يوجد له من الخير شيء الا انه كان يخالط الناس وكان موسرا فكان يامر خلمانه ان يتجاوزوا عن المعسر قال qala llahu asa wa dial nahnu ahaqqu be dalika min tajawasu an kono ɓe suɓɓi julɓe ko hoɓe tedduɓe anden nde wonde l'islamu on no ɗaɓɓiri yimɓe ɓen tentini julɓe ɓen huwodiral moƴƴal e kala hunde e kala alhaali e kala yimɓe ɓen fo an neɗɗo julɗo on kala mo huwodirta noone huwodire en foo e to huwodirira e makko huwodiral moƴƴal gollodiral moƴƴal ngal anduɗa si on gollidi saago makko sowno wo sowno koyoon gollidu o yeloto tawde ɓe gollitata ɓen foof hara no wayiwa ma eto hara kwolngol bongol kuugal bongal iwrali e golle maɗa yeahi e makko si a laɓanimo pellet uwa na isabu makyere maada ka aduna ya kala lahira sabu kala lahira wananda sabu tendin ma maa makyere wani sabu na adadi malgiana ka adonado wani sabu ya heɓu relation ji Heba kadi hoolare ji kelludi haifu aka di holare haifu akowaita kun na fahore sabu gole maa golli wani nayi yoon sɛrta tawi sago mako naa yoo yi yiitu du on don goɔ goɔ soo golle mako yanni onodataama soo yii yi kadi goɗɗo faalaa do golli si paɛɛlen de waawu daawo daɓɓitataama kofi yoon nu ka sirtu ɗon lon o yelaaki yoo yiitu du kowa na non kadi saa golli de golle moje, golle moɗje o weltoori golle ɗen o yiɗi golle ɗen yi o hooli kɛ may golle ɗen kala ka golli si paɛɛlen yanani mo ko an o daɓɓitata ka won daawo sago mako gollita taa so naa an kowa na non kadi soo yii faalaa do si pa� o holliderayi on neɓata tawa a heeɓi rélation ji yaajude sabu golle ma moƴƴe saabu ko nonɗuɗa e golle maɗa ɗen wo alla wawnu en gollugol golle moƴƴe nunɗe e muɗum wona saabu ko yeɗen heeɓira moƴere adunae lahira o wi no ngon moƴƴugol ɗum heno yaaji hino mofti piiji ɗum fo mo kalano woodi ko halfina mo kalano woodi ko waawi mo kala no woodi ko gaynata wota raɓɓin ɗino ka wonɗa ɗon ka hikkoɗa ka ɗaɓɓita arsike don maɗa ɗon moƴƴorɗon e yimɓe ɓen a yeeyay a meccinoto ko laamu ko biro ko honɗum ka kala ko halfinaɗa eto ka halfinaɗa ɗon woni moƴƴotore tagore allah nden eto wona hara bonaki hay goto gooto ɗum no e ko teddinta golle ma moƴƴe way noon ko adden ka aduna ɗo ko ɗaɓɓugol jooɓa an do juulo si tawi hi ya ƴoƴi ya ƴoƴani alhaalima on no moƴƴira kala ko annduɗa ko ɗum ɗo wonnata saabu gollema moƴƴe ɗen hino ɓeydoo tinna heɓa tinna a annda ko hannde ko janngo woni ko hirnata awa eto wakkiloɗa ɗon saabu jooɓa on kono o teddiri o nafitornafiroyey ma yo allah da nndu jooɓa ma on fof guitade a yiltata ko gaa wiya jooni mi golli tayi awataw kon allah yiɗi hen kon ka gurnan ɗo e to ɗe waɗen golle moƴƴe nun ɗen e muɗum laaɓen e muɗum nafay yen ɗo nafo ye yeeso ko ɗum waɗi ne landi salahwu sallam ɓe maaki wonde has bama neɗɗo eɓen aditinoɓe on on tawanokako golle makko hay fuyi e moƴƴere ko golli e moƴƴere hay fo tawi ala ka golle makko siwona tum honɗum o o laatinoke himo jillodirayno yimɓe ɓen goli da yi be na da yi nbebe tawi on ko ya jira a ɗo kona horonohimo ya mera sitawi woni goɗɗo ari uluka ma torike kala alhaali ko tawata ari arika maɓewar wallang onneto ma mo kanko kanko ya jira wonde wi aino ɓen wonde ɗo. way ko sattiraɗo yawtanemo haa tuma mo wo mana e misal ay yamari moyen goɗɗo ara ka ma ñawlan yamari feere ñawlumo so waɗi dele ha honde tuma lewru le cinq q ndu mi adda mi yoɓe les cinq yoni o heɓali ko kanko ari wiima e nele dele yonimi mi o o ko kama iye ka en halduno dele ko hande hewtimi arani no woniri ah, wo a e nele en ahdunokole 5 kono mi fere he heɓaki mi tori kima nennanan o wi awa wandi oɗo o salaki pellet ko fere woni o mara sai hyi kadi goɗɗo yeehi ñawlan goɗɗo yeehi okkoran ko angal si do nyawlan no satti okkoran no satti kono miyti ka tawi ko dun longo suuɓi haa a ko fiwo taw wujju fiwataw yewka harmi don o oh, neɗɗo do hari kanko mo siforno ɗum si tawi woni o nyawli si tawi sayoni o hebali o yawtanama oya joni min ninanima ha tuma heeɓuɗa o ko o yafo tono yimɓe ɓen kon o sattinanta yimbe ɓe gel o mari guel oni firlitade mum ko jawdi makko fewno sai wonde wayi oɗo hasbama oe wonde ne lano sallama maki wonde allah kadi wii wonde o o min ɓuuri wawde yafagol di o yawtanemo saabu ko yafotano yimɓe kon allah kadi yaafimo da reng hon ɗum ko saabu anni makko moƴƴe e hayfinangol jaama sattiraɓe ɓen kanko ko ɗum ɗon o hayfinana yimɓe ɓen allah kadi hewde ga se ɓore makko allah hayfinanimo allah waɗi n hayfinanowo tagore ndeng allah woota en woni sattinanowo tagore nden i andegominatno jeyaɓe allah hioɓe yewta hioɓe wasiyo goɗɗo jeeyaɗo e halfinaɓe responsabilité fewndo on saayi ɓe yewti ha wayi on fokkiti waynitagol ɓen jeyaɓe allah maki awa kaari en komi wasiyi o yandi wota on tampijulɓe ɓen yandi yeete kadi kala ɓe gasotoe yewtude hikki ɓe yesso mon ma ɓawmon ɓe naɓiro ton yandi woota on sattinantagore allah nden awa اجعل لهم إن فومك لك هل فنال وننبل ونلاب طوله ونيافطول يلك ديافة أقول قولي هذا وتغفر الله لكم فصفنا غفورا ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخرة برحمتك يا أرحم الراحمين رب العالمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به من عرب رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وسلم سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إلى صلاتكم يرحمكم الله